assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde Maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bajjo aminata ɓurnaɗo e windere goto e ɓuuresiyankoɓe bandiraɓe yeewiyankoɓe e Pindi TV ɗo mbawɗon wonde less asmane on camminama on jurama on donama en garte yewtere meɗen wiyetede bitten sernaɓe men nde wonno hande woni dawal joyyi bandiraɓe hande noon paaɗen ko Dumgo Wuro Alpha tawoyten toon ko ceerno Cheikh Yuma Kane ko jiɗɗen hande haalde haala mum e welede Allah baamu ceerno Mouhamadou Lamine Khalifa Gallo en camminimo en juurimomo en donimomo hande noon ene heede karallagal ngal musidɗo meɗen biyeteɗo Ousmane Diouf ene wonde Mansour Sow walla mbiyamo Thiadwalo o andire noon hande ne heedi junggam nano Ousmane Touré walla mbiyamo Kaw Touré ceerno wocci kanko jooɗiɗo kanko dugori haalande en gurdam ceerno Cheikh Yuma Kane go junggam ñaamo ga ko ceerno Demba Ba gawlo Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ɗum noon bandiraɓe funnague hirnague eɗen puɗɗoro bisimillahi rahmani rahimi en ñaaguima jomiraɗo joom baɗi e bawɗo jofnide alhamdulillahi rabbil alamin Allah en camini khalifa men jinnaɗo men ceerno men jooɗiɗo ɗon e galle he biyeteɗo ceerno Mouhamadou Lamine ceerno Cheikh Yuma Kane hade men artude ko heddi ko mi tottat Ousmane Touré ceerno wocci mo añam siwol o salmina bandiraɓe bisimillah. alhamdulillahi zi khalqil bari'ati الباسل الأرض ذي رفع السماوات ثم الصلاة على الهادي وتابه والأنبياء وعلى كل الوسيلات وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من تلمني دندانغال بندرات من جولدو kala to mbawi wonde e nder leydi he walla mbiya e nder aduna he amin mbiyaɗuma assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ha tengti noon lahu li kulli shay'in sababan sababu men arde ɗo e jooɗade e yewtude seeremɓe men halifaɓe meɗen ɓe noon sikki ala eɗen calmina ɓe mawɗo galle o e wondiɓe mum e technicien ɓe muɗum kamɓe mum eɗen calmina ɓe so caggal ɗum ɓenni amin calmina ɗon Elhaj Ɗaha Thiam amin calminma no feewi ɗum noon amin mbiya mba waaleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah jarama a jarama ceerno wocci golle ma jooɗi peewi en dokkat gawlo annabi sallallahu alaihi wasallam o salminira bandiraɓe no wowi salminirde bandiraɓe ni on wiyete ceerno Demba ko ba o yetta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد يا رحمن يا رحيم نسألك اللطف يا خليم نسألك الستر يا ستار والعفو والرحمة يا غفار ومحوز منا وكسر الغم وانصل على إيداك والمهم وكاشف الكروب والأحزان والجوع والأمراض يا مولانا تقل يتدى الله جلد النبي صلى الله عليه وسلم يتدى سيدي شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه يتدى جناب من دي الله وليهم بارك النبي صلى الله عليه وسلم en gardini calminali khalifa o jinnaɗo ceerno Mouhamadoul Amine da Allah wurdante makko en naftorade mo bijay nabil Moustapha si kalano ceerno Ousmane wirni en jetti sababuji baɗɗi sababu ha garden ɗo hono musidɗo men mawni men ceerno Ɗaha Thiam eɗen duwonomo en jetti joom gallo e denɗagal wondi ɓe ko adda e limtugol ceerno Ɗaha konngol arta e jungo ma eyyi hade men natande yewtere nde en calmina Dumgo Wuro Alpha naɓe foof surtout ma galleji diine l'islam ɗi en camminat ɗo galle ceerno Mamadou Gueye ɗo ceerno Gueye camminan ko en ceerno Tidiane en ceerno Abou en ceerno Aliou en ceerno Mamadou Aliou en dendagal galle o fof salminama juurama camminen ceerno men ceerno Alassane Sow nan toon to Dumgo Wuro Alpha taw salminama tigui rigui o juurama o donama camminen kadi o mo ganduɗa wiyete ko Rahis ko almudo ceerno Cheikh Yuma Kane o salminama o juurama o donama en cammini ko wayno ceerno Mamadou Amadou en e dendagal notaɓe mawɓe wonɓe Dumgo Wuro Alpha ɓe fof camminama tigui rigui juurama donama Mamadou Abdoulaye Déme ɗo mbaɗa wonde e ceerno Amadou Tidiani Dia ɗo mbaɗno wonde en goni ɗon camminama on juurama on donama on ñagama duwawu eno haalirta dani e ɗum noon haade men yaade gawlo annabi holko Cheikh ceerno Cheikh Yuma Kane wi ceerno Cheikh Madunga wi ومن كرامات شيخ يوم موت بنا
ألا سؤورا لنا بالموت ساداتي شرن شيخ مدومغوي ومن كراماته مختار يحضرنا في الموت وسولها ذا خير خيرات ومن كراماته رب يجاوزنا على سرادي بأملاك السماوات شرن شيخ مدومغوي ومن كراماته الله نرى أبدا خر القيامات إن سدى مخوفات شرن شيخ مدومغوي ومن كراماته الله يحاسبنا رب العباد فزا على الكرامات شرن شيخ مدومغوي ومن كراماته أننا نسكن معه نبي إلى المصطفى من فوق جنات ceerno Demba mbaɗa andi so ɓanndu ma ndu wuli e mi wawa dartindema wadde mi nanngu ɗon pawɗon fiɗendu ma ceerno Ousmane Touré ceerno wocci mo Agnam Siwol kalten ko haala ceerno Cheikh gueɗe ɗiɗi mbaɗi ɗi kalna ɗum bandiraɓe ɓe hol hitande o yi aduna e hol hitande nde rutte jomiko e holto janggi. assalamu aleykum Elhaj Daha Thiam a namdimam ɗo ko jiɗmi namdede e ko weeli namdade kono ceerno Cheikh Yuma Kane goto e halifaɓe ɗariqatu tijjaniya mo Allah ardini e nder diwan Sénégal walla mbiya e région de Matam ko arifini billahi on noon sa namdima hamne jibina en ma worko kalɗen hen wonno alhaali mum wawa gasde. ceerno Cheikh Yuma Kane ko ceerno e nder diwan he o jibina ko dumgo wuro Alpha ɗon jinnaɓe makko jeeya sa anda to woni dumgo wuro Alpha ko nokku ene jeeya e Sénégal ene jeeya e nokku e région de Matam ko ɗon nde woni dumgo wuro Alpha Allah waɗi ɗon o wurdi ɗon e jinnaɓe makko o nehi koye e galle koye galle maɓɓe o nehi ko bamako iɗi windande mo babiraɗo ene wiye ceerno Bokara Ndiaye Ly to dumgo wuro Alpha ɗo on windinimo limto o woni ɗon o hijji howo tari o jangi ɗon ko juuti dendagal gandal o faggima e bammakko ha waɗi saaha goto o dali o fayi to ceerno Dawouda ceerno Siré Dawouda Ly kadi o jokke mum gandal ko wiyete loga o jangi e mum façon aji gande ne kewi o jangi on ha o juuti o woni ɗon e nder gurnam makko omo janga shariyaji e loga e nahwa ha juuti o ummi ɗon o fayi to wiyete Matam holmo tawi Matam o tawi ɗon ko Amara Elimane Niang toon kadi o faggiti toon gande o jangi toon ko juuti e nder gurnam makko o woni Matam fodde duuɓi omo janga omo faggito gandal o woni ɗon ko juuti o jangi ɗon ko juuti ha waɗi saaha goto o arte dumgo wuro Alpha jinnaɗo makko ene wiye ceerno Abou Mahmoudou Ly on ko e dumgo ɗo jeeya on kadi o arti o jange mum gande gonɗe o jange mum ko ha ko juuti wonno ceerno Cheikh gandal yonata o ummi ɗon e on saaha o nani arifini billahi ene feeñi on holto feeñi ene jeeya nokku no wiye Cilon Fouta foof ene andi ceerno Hamme Baba Talla ɗon ceerno Cheikh summa irtiqade himmatu ila ittiba'i sadati suyufi ɗon o hirndi o fayi Cilon holmo tawoy toon arifini billahi mo ganduɗa ene ruuɗi aduna himmi mum ko janginde e tarbinde o woni ceerno Hamme Baba Talla ceerno Cheikh no yimo nde dendagal ko janguno elle ko ɗon kadi fuɗɗiti gandal kadi o tawi arifini billahi o ene jangina ene tarbina o woni ɗon omo arde jaagu makko Allah kanko ceerno Cheikh Yuma Kane o woni Cilon fodde duuɓi 9 omo janga to ceerno Hamme Baba Talla ɗo yidde makko naate ceerno Hamme Baba Talla ala ko woni haaju makko sona liggey e jangude ngesa tan
kanko ceerno Cheikh Yuma Kane ko gese tan e liggade e janngude ɗum woni himme makko waɗi sahaa gooto omo woni gese omo dawa omo hurni so jabbama ko ma soñe o arta wuuro kanko ceerno Cheikh ha waɗi sahaa gooto balɗe tati ɓe nawananimo bottari johnal ɓe nawananimo bottari ceerno hamme baba talla yalti e sahaa gooto wi onon kam koye kawisaji Allah kalta ɗo kawisaji Allah makko en han kanko koye kawisaji ɗon natanmami bisimillah no wonirno cilon o jooɗito ceerno hamme baba talla ɗo ceerno hamme baba talla yalti ñalawma goto ceerno ɗaha wi onon kam est ce que oɗon nawno guese gonɗo guese oɗon johniyannoma oɗon nawnon bottari ɓe mbi la ilaha illallah ɓe pi juuɗe e hunuko ɓe minen kay min jejjiti won gonnoɗo guese ceerno hamme laawi wi addi fayande wi pawne ham ɗo gossi mi nawanamo ne deftere goto mabɓe fof min naw oɗo ko min nawanto ɗum ceerno hamme baba talla haɓɓi jogui boolo ene fayi guese ceerno Cheikh soynimo diwi ɓe mbi o yaɓɓi koye koote ɓe mbi o diwi geppogal gon ɓoy ceerno ko adduma ga holko woni ceerno hamme baba talla wi ko bottare o wi ala min kay mi ñamata bottare ndi gadduɗa allahu akbar ɗon ceerno hamme wi a ñamat ma waw ko jannguɗa e ka janngani fof a wawi jaloma heeli ɗon ceerno hamme watti yaade guese ene darsuniya yimɓe on woni ceerno Cheikh mo jiɗɗen haalde ɗo hannde o bisimillah ni woni ceerno hamme baba talla waɗi e makko ko waɗannoma ko o woni ceerno Cheikh mo dungo wuro Alpha ko ni woni ko kalanmami eto jibina eto rewi ho yetti e gande makko eto rewi ɗum noon ceerno ɗaha jokken goɗɗum kadi Allah jarama a jarama Ousmane Touré golle ma jooɗi peewi caggal nde o ummiri ceerno hamme baba talla o yahani to ceerno goɗɗo walla ummi toon tan faati ɗum guuro Alpha kanko no ummi to ceerno hamme baba talla ɗo wiyama ceerno Cheikh ɗon o arti koye isnu ceerno hamme baba talla o lomtima toon duuɓi jeetato omo janggina kanko mo darris o woni ɗon e duɗal ceerno hamme baba talla omo janggina omo darsina koye isnu koye yamirore ceerno hamme baba talla wima an sa yeehi mbaɗa duɗal janggina koye yamirore heeɓi dendagal ko jangganno o janggi on waɗimo rokkimo lawol tijjaniya no heeɓi lawol tijjaniya o waɗimo mo qaddamo lawol he ko kawmako no wiye Amar Bayla to Matam ceerno Amar Bayla on waɗimo mo qaddama e lawol he bisimillah ceerno Cheikh gurnam makko foof kanko himme makko ko darsinde tan janngude jama e ngesa ɗum woni gurnam oɗo ceerno Cheikh ɗum woni ceerno Demba haali ɗo men garti ceerno Demba ko haali ɗo e karama ko ceerno Cheikh defte ɗe o waɗɗe ɗen fof ma en kaaloy hen no mbiɗa ni bisimillah no arti ɗon nde o jooɗi ɗon omo darsina gurnam ceerno Cheikh ko jama mum e ngesa mum e darsinde almuɓe ala to meeɗi ɗannade wiyama o meeɗi yaade Dakar ko laabi ɗiɗi no hajju yata no yahata Makka nde gotol ari ɗo ko safrade gotol o ari ɗo safrade ko heddi ko no yahata Makka nde no ko nde no arti ɗo hen ɗi laabi ɗiɗi o meeɗi nadde Dakar kanko ceerno Cheikh Yuma Kane caggal ɗum kanko oɗo ceerno Cheikh holko a namdinoma kam e nder duuɓi makko o wuuri kanko ceerno Cheikh ko duuɓi 62 o wuuri o jooɗima omo darsina duuɓi 56 o jooɗi omo janggina kanko ceerno Cheikh dumguro Alpha ɗo duuɓi 56 sa itti ɗum e 62 gurnam makko wadde firti ceerno Cheikh jelo omo yaare duuɓi 23 o fuɗɗi wattude jangginde Allahu akbar machallah wadde sa ƴeewi gurnam makko fof oɗo khalifa oɗo jinnaɗo men gurnam makko fof ko jooɗade ene janggina wonno gurnam makko jelo omo yaare duuɓi 23 o jooɗi omo watti jangginde ho dañi duuɓi 56 omo janggina to Dunguro Alpha ɗo serdimo e jangginde tan ko notiyade joomi ko Allahu akbar kanko ceerno Cheikh Yuma Kane o namdanomo hol gandal ngal o ɓuuri wawde ceerno men ceerno Mamadou Lamine wi dendagal gande kam omo wawi kono gandal ngal bitegal hisab ngal ko gandal ngal o ɓuuri filtade kadi e wawde kadi saɗa facciri ɗum e pular hisab saɗa facciri ɗum ko elmul nujumi ene mbiyata koode Allahu akbar
kanko ceerno Cheikh koode ko neɗɗo alamo waddete e diwani he Allah rokkimo ngal gandal won kawisaji ɗo wonno e ɗum ille o dañi hen kawisaji won noon ko neɗɗo jeeyaɗo Allah duuɗiɗo wallahi sino wona ɗum hande dungu fof wontanno ko goɗɗum hande e nder koode he kanko oɗo gorko ceerno Cheikh mo kalaten haala muɗum en mbi elmu no juumi ko ɗum o ɓuuri andude ko neɗɗo bawɗo ɗum ɗum ne kadi ko issa banggue ma en gaare hen kanko oɗo ceerno Cheikh ne ceerno Samos ummoto ka haydi to ceerno Mamadou Bocar Gata ceerno Mamadou Bocar wimo aɗani yaato ceerno Cheikh aɗa jokkuya waɗa ceerno Cheikh jangani ceerno Samos ceerno Cheikh jangani ceerno Samos o wi ko wiyete buldu bunu kodi kal faati waye e makko kene faati no o huñi ɗum kanko ceerno Cheikh o fi ɗum koye hoore o ne faati waye ma ni ko noon wuldu bunu waye e makko kanko ceerno Cheikh yuma kan e nder ɗon ceerno Samos ari o haalani ɗum o wi joni dey wuldu buuno ene huña kono mawngu kono ha joni ene wawa yidde ruuɗade wona yimɓe yiɗoɓe hollude koye mumen ceerno ɗahan wallahi ko ruuɗi ɓe aduna wi mboɗo wawi ɗum tan o jaɓani wiide mo ceerno moom Bohar mbinomo ni omo huñi kal faatini kanko o wi ɗum ɗon kene ene wawa tan kanko ceerno Cheikh ɗon woni ceerno Samos woni ɗon hawmo o jangguin ɗum ko ko waɗe mum ko o wi ɗum yo jooɗo Matam ceerno Cheikh e karamaji mo jogui ɗi e nder ɗo e diwan he famɗi ko ganduɗa mo sa yalti e nder leydi he ko wiyete Guinée en e banggueji goɗɗi ma nan toon ko ka andano e ceerno Cheikh an jibinaɗo dumgo o a wawa andude martaba makko tan ka a yaltani dumgo wuro Alpha heewi to jaaɗa e halifaɓe hewɓe ganduɗa ko seere mbe al ulama ko gande ko dadɓe tawa jomum wima min komi almudo ceerno Cheikh kanko joƴƴinimi ɗo henna machallah ceerno Cheikh gurdam makko foof sa tawima ko wutte meluji tan o waɗata sa anda mbiyata ko oɗo ala ko andi o yankini aduna o sohlani haydara a haali ɗo ne tubakoɓe gaari en ƴeewa hoodere mumen e majjira hoodere fodde duuɓi ceerno Cheikh jamma o meeɗa namdo ƴewde montoro ƴewde kala ne pindinɗamo kala no ummi jamma mo andi o to yarata ɗum ko gandal koode waɗata noon allahu akbar kanko ceerno Cheikh omo jogui ngal gandal o ƴewata montoro o ƴewata ɓuɓri huɓere so o daari tan omo andi jammo tolnima e 1 heure du matin ene fawi 10 minutes aɗa andi kaw to banggue koode to wonko wadda hen nde wonno tubakoɓe meeɗi ummade Amérique gaari ɗo e Dakar won hoodere wotere nde ɓe jillotono wiye Quatre Pala ceerno Seydou wiɓe funnague hirnague ma jahon dungu joni wiyete ceerno Cheikh gaare ceerno Cheikh ɓe kalan ɗum ceerno Cheikh holliɓe hoodere nde ko hakkude ɗum e funeɓe dungural fa ɓe mbi ceerno haala ko jiɗɗa fof min mbaɗatma ceerno wiya woni mbiɗa sowona jangguinde ɗum noon ceerno Demba holko ceerno Cheikh wi ceerno Cheikh mo dunga wi arajulun if litasma ma aqulu li sirati sayyidi rusulil izami ceerno Cheikh mo dunga wi muhammadunil musaffa min kiramin ceerno Demba rokkam ɗon oɗo ceerno Cheikh kanko waɗi deftere no wiye karama e dow yamirore isnu ceerno Seydou Nourou Tall Alaji Seydou Nourou Tall wimo ceerno Cheikh o wimo naam o ceerno Cheikh sa haalani e secte jani janggo ka ñawdowo e Allah waɗowi hamdan liman qad sagana min kaasi sawqi tijani est ce que ceerno Cheikh anko ceerno Cheikh wi ɗon o wi hamdan liman qad sagana min kaasin sawqi tijani Allah de yarni kam kaasa ha heewi e yidde secte tijani wi wasalliyan ya ilahi ala nabi zilamani ƴeew ceerno Cheikh to mbiɗa nane a rajulul ifɗo tasfama o wi ehe ma jaho daro on wi holko woni o daro mi haalama rasul sallllahu alayhi wa sallam daro rajulul if li tasma ma aqulu li sirati sayyidi rusulillah mo ganduɗa joom teddugal e joom mo Allah neli e joom mawgu muɗum an oɗo gorko heɗo mi haalama rasul sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni oɗo ceerno Cheikh mo kalanɗen nane en kaali o ila hul maqamatu indallahi lam yaraha ahadun siwal mustafa khayri bariyati ƴeew tan oɗo ceerno Cheikh ko wi
gilli makko e Cheikh Tijani o wi enen pop dendagal ko kalten e Cheikh Tijani hay goto men anda Cheikh Tijani lahul maqamatu inda allahi lam yara ahadun siwal Mustafa khairil bariyati oɗo oɗo enen fof en gandamo andi mo tan ko rasul sallllahu alayhi wa sallam o tampinen koye men Cheikh Tijani en pamɗi ko mbiɗen enen kaala Cheikh Tijani wonno guilo wima hamdan liman kada sagana ay Cheikh oɗo ceerno Cheikh yuma kadi mo jiiɗa won noon mi haalama ceerno ɗaha e labdemo reedu e labdemo gandal karama hay so cukalel muynugel pottuɗa e dungu ene wawi janggude ene wawi yimandemo ɗum innal karamati ma neylil maramati fi wirdi cheikhin bila sakin wa ribati o wi oɗo ceernam ƴewtan ngal ɗo teddugal ngol o jogui oto sikkiro oto waɗa hen ɓerde ɗiɗi oto goɗɗo ara ene bonna miijo maɗa fawzun li ahisihi haqqan wa maskanahu yawmal qiyamati min ma alal mahallati oɗo o haɗani ɗon de faqal wilayati wa qaban wa gayruhumu cheikhi aboul faydi miftahul wilayati alhaji ɗaha o dendagal waliyaɓe ay Cheikh Tijani welma mettuma to jiɗɗa foof gona kanko wawma sa jokkima e makko e sa jokka he makko oɗo ne pamirta maslan oɗo gueeji walla maayo men o maayo manam taligo kala cangol saɗa wela saɗa mettuma kanko wañdere he maɗa yiɗi mbiya noon ko cangol dumgol alpha kono ummi ndiyam ɗam ummi ko manam tali oy faqal wilayati wa aqaban wa gayruhumu cheikhi aboul faydi miftahul wilayati wodi biɗo ceerno si ko kalɗa ko nana ɓurtade holko jaabi kanko ceerno si oy war sees aɗahu rabbul wara aɗahu rabbul wara de min al akabiri la madin wala atin rokkimo ɗum ko Allah subhanahu wa taala ko kaltumami ɗo ko wona min rokkimo wona bamma rokkimo rokkimo ɗum ko dokkowo ɗum o goɗɗo ittata saɗa wela jaaɓa saɗa metta caloɗa ko an hen an jogui probléme aɗahu rabbul wara wona adiɓe wona jogorɓe sakkitade oɗo ceerno Cheikh fodde ko yiɗi e oɗo ceerno men Seydi Ahmada Tidjani o waɗe mum deftere e dow yamirore kanko foof e andude Cheikh Tijani wona yimɓe yidde feñde wona comme ne aduna hande ni ene jooɗi e nguru mum ndiyam weendu ceerno Cheikh ɗum ɓurno hutorade ndiyam toɓo weendu gueɗa ɗum o yarata ha hitande datto mo wuuri wona hande mo jiiɗa fof ne jogui butelel kiren ko guesa makko ko rema e nayyi makko ɗum woni ko hirtoto ɗum woni noon gurdam ceerno Cheikh ɗum noon ko ñamatno o sohlani goɗɗum oɗo ceerno Cheikh ñamata koko laaɓi kadi Allah jaabanimo duwaw wuro ngo deeɗi ngo neehi ngo hedde yamirore Allah rokki wuro ngo kala koɓe jiiɗi ɓe keɓat kala dungunajo mo jiiɗa ene wonde needi mum ene wonde gandal mum ene wonde jawdi mum murtani ruppani ko duwaw waɗi noon kala to ɓe daari ɓe kumta hajuji so naati jama o juulni o gasni o wottima o faata omo jangguina baydaji ko neɗɗo jiɗɗo baydaji ko jangguino sukaɓe o wonɗo ɗon ha waktu o yona takkusani yona ko noon futuru yona ko noon o waɗi ɗon lasim makko e wasif makko ni gurna makko fof ha gasi to banggue gurna makko makko e wuuro ngo Zakary en ɗam teddugal ngal dañi dumganaɓe ngo mbaɗa sugnade hen seeɗa eyo ceerno Cheikh wonno dumgo ko nokku mo jeeya ko nokku mo ganduɗa ko bandi ko en meeɓe goni ɗon hakkude biyowomo mama e biyowomo baaba e biyowomo kaw ko ɓen tan goni ɗon dumgoro alpha kamɓe foof wonno neɗɗo o welata wuurdu tan ko cohluɗa ko kanko sohlani ɗum ko yimɓe cohli fof kanko ala ko sohli hen wasaliyan ya ilahi ala nabi zilama a jarama ceerno Demba yeddi ko seeɗa holno mbaynortoɗa bandiraɓe ɓe ceerno Cheikh wawa gase mintaji ceerno Cheikh wonno ko joni min ko gonɗen tan koye salminago en cuwa yidde haalde ni ko jiɗɗen haalde ko wallahi ɗum noon ori hojomaji ɗi gaari ha ɗo tama rokki en goɗɗum kadi ɓeydani hen eɗen calmina dendagal diwan men ha rokki en Agname Siwol e jinnaɓe men e famille o foof eɗen calminaɓe eɗen teddinireɓe ɗum so caggal ɗum eɗen beltin ɗon ceerno men ceerno Amadou Ly eɗen calmi kanko woni ɗon hande mo darris amona jangguina jamma e ñalawma omo lumti felo bamma ko ene felo jinnaɓe kamɓe ɓesgu ngu e Souleymane en ha yetti ceerno Abdallahi hay subaka min kalda omo dawana Mbour omo faya toon min kaldi hen ko heewi onne kadi ene mbiyamo yo Allah waɗ lawol ɓuural ɗum noon ko weltanade bandiraɓe tan Elage Ɗaha ko ni tan woni Fuutankagu
ko mbawɗen yiiloyade fof eɗen jogui ɓe poɗɗen haalde eɗen jogui ko mofti Fouta en mbi université hannde ceerno hamme baba talla ko université sen jaaɓi e sen jaɓani so jangguinanima tan o jangguini ceerno maɗa ha ila yawmina haza wallahi wadde firti ko enen Fuutankoɓe sen jaaɓi wallodirde tan ala ko mbawɗen jiggoyade foof nana Fuuti jooɗi heddi noon ko ganden hakke mabɓe ganden fodde mabɓe mbawen daranade ɓe sa anda hunde noon a wawa daranade ɗum haqiqa eɗen jogui arifine billahi eɗen jogui waliyaɓe Allah eɗen jogui seereɓe hay ɓennuɓe hay jooɗiɓe ɗon ɓe koɓe haqiqa gonga tigui gonga tigui Ousmane Touré golle makko jooɗi peewi ene wayno yewtande ari ha ɗo eɓena joofo en hojomaji ɗi gasi en mbawa waynade noon en calmina ceerno Mouhamadou Lamine Mamadou Seydou en ceerno Cheikh Mamoudou en e dendagal Dungour Alpha Tam tuggane ma barinaɓe ha yetti Diarra ha yetti galle Ali ha yetti Sindiane galle Ilimane dendagal Wuro Alpha naɓe calminama juurama oɗo noon ko seeɗa kono seeɗa ala ko barke woodi eɗen gandi ceerno Cheikh kala ko neɗɗo haali e mum ene waɗi teddugal ene waɗi woni ene waɗi kadi barke ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pini TV en jetti Allah e nelaɗo mum en jetti joom galle o Alhaji Dawoud Dia e mawnum Harouna Moussa Dia en jetti kadi ko wayno Abou Samba Diop en ko wayno kadi mana Leylane Diadiane Baba Hammade en kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ngal ɗo wonno dawal joyi hande noon jaaɗo ɗum ko Dungour Alpha eɗen gonde Ousmane Touré ene wonde ceerno Demba Ba henno tigui rigui e haala ka ko musidɗo mon ɗaha Thiam so haala ka moƴƴi jetten Allah so waɗi perkite jaafo ɗon gandu neɗɗo timmani tinani kadi timmani ha ceerno goɗɗo kadi so Allah jaaɓi yewtere men wiyetede mbiten sernaɓe men Allah jarama on jarama